أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe juulɓe, on calminaama e kuuɓal, on ñaagaama yaafuya. En ngarti e naafilaaji meɗen lewru koorka, e tuugnaade e deftere wiyeteende Awnul Ulama Salihiina. Tonngoode 105, ko kaalten hannde ko, ko to tawetee. Ko jamma jofnde 30. Ene ñalli 29 haa hiiri, taw lewru ndu yiyaaka ñande heen. Naafila muɗum jofnde 30. Yusalli arba'a raka'atin, yaqra'u fi kulli raka'atin bi ummil Qur'an. Wa qul ya ayyuhal kafiruna 25. Wa yaqra'u hadha du'a ba'da salami. Allahumma ij'al siyami fihi bishukri wal qabuli ala ma yardahu rasulu. Muhkamatun furu'uhu bil usuli bi haqqi sayyidina Muhammadin wa alihi dahirina. Walhamdulillahi rabbil alamina, amin. Wa sallallahu ala Muhammad. Mbiɗen ko jofnde 30, ene ñalli 29, ene jofi 30, ene juule darɗe nayi. Darnde fof ene jannge Fatiha laawol gootol. Darɗe ɗiɗi fof salmine. Fatiha laawol gootol, qul ya ayyuhal kafiruna laabi 25. Sa gayni jannga oɗo duwaw mo kaalɗen ɗo o. Allahumma ya aan Allah, ij'al siyami, ya waɗ koorkam ka fiihi e lewru koorka, bis sukri koye mantoore, wal qabuli e jaɓeede, ala ma yardahu rasulu, ko ene wele ɗum nelaaɗo. Muhkamatan koko ñaawa, furu'uhu asli muɗum, bil usuli e lasliiji, bi haqqi sayyidina Muhammadin wa alihi tahirina. Sabu ngam daraje nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam laaɓɗo o. Walhamdulillahi rabbil alamina. En jetti Allah, en puɗɗorinooma bismillahi rahmani rahimi. En timminiri naafilaaji ɗi, alhamdulillahi rabbil alamina. Darɗe nayi juulete, darnde fof ene jannge Fatiha laawol gootol. Qul ya ayyuhal kafiruna laabi 25, sa gayni jannga oɗo duwaw so tawi aɗa waawi. So tawi a waawa, jannga duwaw mo mbaawɗa fof. Yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe, yo yaafo en kala ko taariɗen e ko pergitiɗen. Enen noon e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof, yo Allah hokku en kadi taweede oɗo sahaa mo wuuri, taw eɗen ɓeydi e diine men, en ngustaaki. Taw ko uste men fof ko rafiiji e caɗeele aduna e baasal e rafiiji. Taw eɗen ɓeydi e kala banngeeji moƴƴere. Alhamdulillahi rabbil alamina. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane.